Banndiraaɓe ayaawo yeeɓooɓe Pindi TV, holto paaɗen? Holto ngonɗen? Ɗo e Mantes-la-Jolie. Hol mo njillorɗen? Hannde njillorɗen ko gorko mawɗo, naalanke mawɗo, ganndiraaɗo Adama Dia, ɗo e Mantes-la-Jolie. Caméraman hoto Pindi TV, Neya Ndiaye, rewa men jooni, njehen njiyen Adama Dia. Bisimilla mon e Pindi TV. Maaleykum salam, monsieur Dia. A salminaama, a juuraama. Gorko mo Gengel Sig Moussa, naalanke baɗɗo fayida. Hannde noon njillu Pindi yilli ma. Ɗo e galle ma, ɗo e Mantes-la-Jolie. Ene arde caméraman uji Pindi TV. Ene arde kadi e gorko mawɗo, hono Yero Peul Nandite. Effectivement. Ndogo hani. Alhamdulillahi rabbil alamin. Eɗen ɗo e salle Adama Dia. O bismi men, kanko hono Adama Dia mo ngannduɗaa ko naalanke mawɗo, baɗɗo confirmé sur le plan international. Kono noon kadi wonko waɗi sur le plan national. Hannde noon, onon banndiraaɓe yeeɓooɓe Pindi TV, ma on njii ko waɗi fayida. En njiya mon huufi guitare makko, ɗo e salle makko, car machallah. Kono noon, eɗen ngarda e koɗo mawɗo, mo ngannduɗon kadi e Pindi TV, ma wood ko namdi mo, so Allah Laamɗo jaɓi. Assalamu aleykum wa rahmatullah, denndaangal Fulɓe, on calminaama, on juuraama. Ngol laawol noon wonaa Sénégal, ngol laawol ko Paris, la France, nokku biyeteeɗo Mantes-la-Jolie. Mboɗo tawi ɗo ene jaaja gooto noon, ñaamoowo ñebbe. Mboɗo anndi ko ñebbe ɗe nanngi mo ɗo henna. Mais ko ɓuri waɗde fayida ko neɗɗo mo ngannduɗaa, neɗɗo mawɗo, neɗɗo mo ngannduɗaa o ligganii leñol ngol, o ɓooyi kadi e bannge, no wiyetee kadi culture amen. Donc min ngari pour yewtidde e makko, o bismima amen e nder salon makko, comme no DJ Kisma wi ni. Nganndumi kam yewtere nde hannde ma waɗ fayida, parce que minen min njewnino mo, Allah waɗi min njii mo. Mboɗo anndi ko onon on njewnino mo, Allah waɗi kadi min njii mo. Donc kala ko njiɗnoɗon nande e Adama Dia, ou bien ɓayruɗo yiide Adama Dia hannde, min ngaddani on koɗo mon ko Adama Dia e nder yin njillu Pindi, comme no DJ Kisma waɗi. Grand Seydi Dia, min mbeyri yiide ma. Min njewnima, leñol ngol yewnima. Holko saabi nde ɗon yeweende? Mi salmini on, denndaangal banndiraaɓe Fulɓe to mbaawi wonde. Mi salmini Pindi TV e denndaangal jaagorɗe mum to mbaawi wonde. Pindi nde ngannduɗaa, yimɓe fof mbeɗa ɗamini heen ɓesnooje ɗe ngannduɗaa baɗɗe fayida. Ɗum noon, mi salmini denndaangal kene mbiyo mbimi e mbimami to waawi wonde e les asmaan he. So tawi ko min Adama Dia noon, ko namdiɗaa kam, yimɓe ɓe njewni kam, min ɓuri kadi yewnude ɓe. Kadi noon ko jamanuuji e sahaaji. Won ko neɗɗo ne yiɗa, tawa waawaa ɗum waɗde. Won ko neɗɗo kadi ne waɗa kadi tawa ɗum waawaa ɗum. Mboɗo sikki noon accude huunde haa mbaawaa mbaɗaa moƴƴinaa ɓuri. Kadi musique wonaa compétition mo ngannduɗaa course de vitesse, ko fond, ko jam jam yaarete. Liggontooɗo leñol liggorto ko haqqille. Kadi min Adama Dia ko mi naalanke presque particulier en tant que ɓii pullo, autorité gonɗo biyeteeɓe ko famille Jaajaaɓe. Yaltude heen tiiɗo hoore woni wona musicien, ko hare mawɗo nan ɗon. Mi ɓooyi waɗde musique mboɗo suuɗo. Musique suuɗtaako. Mi waɗi football mboɗo suuɗo. Football suuɗotaako. Mais ɗum ko ñaw men. Donc ɗo France ittani mi Sénégal tan ɗo aɗa waɗde musique. Ko kiram. Ko kiram. Mi tawi ɗo fedde ene wiyee Kawtal Janngooɓe Pulaar e winndere nde fof, woni KJPF. Min tawi sukaaɓe ene jibinaa ɗo, ɓe poofirta tan ko ɓiɓɓe culture France naaɓe. Kadi oɗon sahaa, génération ko première génération, soit heɓɓitaama, soit wooda no wayaani. Min koye théâtre uji mboɗo waɗatnoo théâtre. Association men ko mi baɗoowo théâtre. Donc mboɗo waɗatnoo naalankaagal gila toon. Donc min pormi ɗo groupe ene wiyee Pinen Weeti. Avec, ngannduɗaa hoore ma, amin janngina Pulaar ɗemngal ngal, amin janngina ɓe ngamri, amin janngina ɓe kadi jimri. Ko ɗoon fuɗɗori. Min mbeltanimaama seydi Dia. Car machallah, ko kaalɗaa ɗo ko hay so yaltaano e hunuko ma, wonɗo min meeɗi nande ɗum. Min nani pelle winndiyankooɓe Pulaar en ngariino ɗo e Mantes-la-Jolie, fuɗɗanooma ɗo haa woodi ɗo heɓi. Min nani onon e ko nandi e Mamoudou Aw en, ko nandi e Amadou Talla Dafa en, on ndarinooma ɗen pelle darnde tigi rigi, ko nandi e Cambel Dia en, Ousmane Dembélé en. Car machallah. Hannde alhamdulillahi rabbil alamin, sukaaɓe ne njiya ɗo ene kaala Pulaar laaɓɗo cer. Hono pijirlooji enen Haalpulaar en so mbaɗi ɓe ngara ɓe nooto. Ɓe pija, ɓe njala, ɓe mbaɗa gay colel, ɓe mbaɗa wanngo, ɓe mbaɗa abbo dow potten. Ko onon caabi ɗum ɗon. Car machallah. Kono noon wonko kaalɗaa. A wii njetteteɗaa ko Dia. Njeyɗaa ko cuuɗi men to e Ganguel Seydi Moussa. Amin nganndi won jotondire mawɗe ɗe jotondirɗaa hono galleeji mawɗi. Mi salmini de passage Ceerno Basiru Camara. A winndi e makko deftere. Mbele aɗa waawi artude ɗoon? To Ceerno Basiru Camara. Toon ko lowre kadi wonde. Parce que yimɓe nganndiri Adama Dia tan ko musique. Mais Adama Dia muɗum wadde musique, taw janngi Qur'aana e sariya haa gasni. Ça, c'est ça. Min galle Cheikh Moussa nehimi, ko ɗoon janngumi. Donc Ceerno Basir, minen janngidi. Ko khalifa funeeram, sehilam. Ene haawi noon yimɓe fof, Adama Dia, bon, mataw ɓe nganndi ɗum tan ko bannge musique. Kono min ko nganndumi e bannge arabe, Qur'aana, français ɓuri heewde laabi 100 ko nganndumi musique. Ɗum ɗoon fof noon hokkimi jaambaraagal ko culture galle Cheikh Moussa. Oui. Donc Cheikh Moussa, Bassirou Camara hay huunde mi waawaa haalde e makko parce que way kono mbiɗa haala e hooram ni ko. Haalde hoore mum noon weeɓaani quoi. Kadi donc Bassirou ko min, pour min ko hooram, ko mi hoore makko. Eyi. Ɗumin nde ko carrière musique o. Peut-être mi woppitat Isma e carrière ko faati e Fouta e ko faati e culture men. Mais aɗa anndi, leñol waawaa yahde taw culture mum yahaani. Grand Adama, heewɓe nganndii ma e banngal musique. Fuɗɗere Grand Adama, no yarno, no yarno? Fuɗɗorde ko ɗo déclic ɓurɗo mawnude o, ko ɗo e Mantes-la-Jolie. Groupe mo min mbiyata Pine Weeti o ko mbaɗi varié. Parce que sukaaɓe rewɓe waɗi temps, ɓe ndesoyaama. Donc ça a changé. Pour te dire, caɗeele gonɗe e Haalpulaar, mi haala heen seeɗa e caɗeele min ndañata ɗo. Pinen Weeti ne waawno wonde hannde groupe taw waɗi reconnu mondialement, taw koye dow innde pelle ɗe mbimi ɗo ɗe. So tawino ɓe paamino holko woni nafoore culture. Parce que baɗoowo musique way kono baɗoowo sport ni, t'as besoin de compétir. Aɗa foti, aɗa jogii, aɗa yiɗi juude, aɗa yiɗi naneede. Ya won sahaa mo yimɓe fof ndiiran ma o, il faut enregistrer quelque chose, mettre ça e yimɓe keɗo. Yettiima oɗon nokku, min ndonki faamondirde heen. Min noon, en tant que min yaakaaram e musique, mi ardaani ɗo wuurde ɗo, ardanam ko ballal e katantaagal. Mi faami noon min mbiɗa waawi waɗde formule un groupe, taw ko jaaduɗo e kattanɗam, taw mbiɗa waawi waɗde ɗum, tu vois. Centre culturel ɗo en, min mbammi toon inscrire, min mbatti répétde comme tout le monde, amin njoɓa comme tout le monde. Et c'est des batteurs français, des bassistes français mélangés avec des Sénégalais, un groupe mixte. Min dañi ɗo inscrit ɗo festival gooto, koye oɗon festival noon, vraiment min janngi heen c'est quoi la musique vraiment moderne. Festival o wiyetee ko Festival Emergenza, c'est ko Italien ji mbaɗta ɗum organisé chaque année à Paris. Et ce festival national, hein, il y a tous les groupes européens. Il y avait 88 groupes. Amen e 88 groupes, et c'est un concours. Et dans les 88 groupes, il y avait que nous, seul groupe africain. Ils ont dit que c'est un festival de rock. Donc, on a pris le risque. Dans les 88 groupes, pendant un mois, on a joué plus de trentaine de concerts. Chaque jour, il y aura deux groupes, quatre groupes qui vont être éliminés jusqu'à où on était en finale. Il n'y a pas que ça, c'est par public. Tu es obligé, parce que c'est public qui vote. C'est pas Demba ou Samba, il n'y a pas favoritisme. Tu joues un morceau, tu descends, Néa il vient, il descend, le public vote. C'est qui est pris, le public vote. On a été jusqu'à la finale, mais kono oɗon saha ko 2002. So ɗum cirko entre Italie, France, finale Coupe d'Europe. Nous aussi, c'est le même final, Emergenza. On a fait la finale, ils ont dit que ah, ça c'est groupe africain, faut pas représenter la France comme meilleur groupe de rock. Tu vois? Et ça, moi j'ai eu déception et tout le monde, toute la groupe. Après, il y avait un cassure. Min mbi, wonano anniya amen fododiren coupe, c'est pour participer. Et là, groupe o, yimɓe fof ne nganndi ɗum partout. On a joué dans tous les grandes salles, Bataclan, New Morning, tous les grandes salles gonɗo ɗi, on a joué tout. Sauf Bercy, ça c'est autre chose. Mais les salles mythiques là, tout. On a sorti un album live de trois titres à Londres. C'est eux qui ont fait ça après. Et ça m'a permis après de sortir l'album Salminima, celle-là là. J'ai sorti l'album Salminima pour vraiment préparer autre chose. E kono Allah hoddirani album o nde yalti. Mi waɗi tout ce qu'il faut pour faire l'album international, parce qu'on avait même des tournées en Australie prévues. Mais jinnaɗam debbo sellani e même période kaddumomi, Allah waɗi pour raɓɓiɗinde tan o sanki e nder hen, ça m'a fait so musique hoore mum yalte hoore. C'était totalement Et après ça, on a quand même fait beaucoup de concerts. Surtout min, je travaille toujours des projets ɗi ngannduɗaa taw wona tan concert Adama Dia ne joue concert pour dañde hen kalis. Non, c'est des projets toujours ɗi ngannduɗaa taw ko social. Min mbaɗi ɗo concert dans l'Est pour maade école Ganguel avec un ami Amadou Malick Ba, c'est un chanteur de reggae. Yalti ɗo e journal parisien, ça nous a fait encore fait buzz. Et on fait des concerts pour construire ɗi école aji amen, tout ça c'est la base. Ko ngannduɗaa ça m'a motivé. Mais il y a trop de problèmes dans tout ça. Parce que hade amen artude e problème aji ɗi ha joni, amine début, tout début difficile. A haali haala on mbaɗi festival uji ha jaaɗon final, waji ɓe no jinggana tubakoɓe. Est ce que ɗum addi groupe o koko fusi ha an jettinɗa hoorema carrière ma, ha jaltinɗa album solo ma? Holno groupe o yaari après, koko fusi à travers frustration ou bien? Non, wona frustration oɗo ɗo ɗon ni. Kadi groupe o ko immigré ji ɗi ngannduɗaa, ils ont venu ici pour travailler. Ɓe addani ɓe ɗo tan wadde musique. Wonɓe ngannduɗaa ko welama mumen yiide groupe o naani ɗumen heen, kono wona ɗum wonno heen tiwa. Won heen liggeyaji muɗen mbaɗa muté dans les autres régions, comme le guitariste Abdou Bayla, kañum wonno guitariste amen traditionnel. Ça nous a fait la peine parce que je travaillais avec Abda pendant 8 ans. C'est pas facile. Il y avait Aminata Golo que tu le connais, c'est une choriste. Il y avait beaucoup d'autres filles, les Fa Dembélé, les Aminata, après ils se sont mariés. Il y avait aussi des autres percussionnistes qui sont partis de leur travail. Donc, je suis obligé de waɗde, taftade groupe goɗɗo mo ngannduɗaa, so mi wi tak, njehen, on y va. Y a pas mboɗo jogii ga liggey waltiwa. Donc, je changé deux fois groupe. Deux fois. Donc, koye troisième o jaltinmi oɗo album. Album o kadi, c'est autoproduit. Ko min yoɓi studio, min yoɓi tout ko wattane fof. Ɗum kadi min komi joom galle. Komi ɗanniiɗo. Un simple ouvrier. Machallah, machallah, cikkumi. Aɗa waɗda heen promotion, aɗa waɗa hoore ma promotion, c'est des salles, c'est trop. Mais oɗon album, déjà, an waɗi ɗum e avec tes propres moyens. Est-ce que wona ɗum addi hannde leñol ngol ala promoteur, je veux dire, ala producteur du moins en même temps? La plupart, c'est les artistes qui débloquent leurs propres moyens pour waawde yaltinde heen. Est-ce que wona ɗum ɗon tagi kadi mbayren nande Adama comme no min fotiri nande? E holko tagi kadi promotion o yahaani no feewi? Parce que hay so taw aɗen ɗo henna, bon, amin njii artiste aji amen ɗo henna, kono promotion maɓɓe nan yaha e bannge Sénégal, promotion uji nan ɗo no bannge Sénégal. Holko addi oɗon blocage? Promotion Haalpulaar, c'est très difficile. Très difficile. Sa ƴeewi, minen no min mbay ɓooyde ɗo ni, surtout min, parce que min, mi signe Haalpulaar garɗo ɗo fof mi bismaɓe ɗo am. Mboɗo waawi haalde ɗum e 2STV, dans tous les télés. Hay mi signe Bammal mi bismima ɗumen. Kamɓe ko min ɗo, pour min so tawino tan haqiqa, haqiqa o, musicien ji Haalpulaar en mballanooma, tawno eɗen jogii ɗo label en France. Walla kam gooto Fuuta. Mais en tant que ɗum woodaani, kadi leñol men hirra. Hannde leñol ngol wona, keɓi hebbin ɗo saluji ko Haalpulaar en. Kala jour ɗo Bercy, so ɓe mbiyana tukulori, sa yetti hen, y a plus rien. Ɗum ko dans tous les catégories noon, ha yetti les ko noon wayi. Mais naw n'importe quel goɗɗo toon, en njahata. Mais holko tagi ɗum? Holko tagi ɗum leñol ngol nanngata ko jeyi ko, nanngata les personnalités ou bien les grosses pointures kono Adama en, ou bien woɗɓe, woɗɓe min njii kadi naalankooɓe heewɓe kadi ɓe puddoroo ko Sénégal. Kono so ɓe ngari haa ɗo henna tan, wayat comme no musique mumen koko maayi ou bien koko natti yaade. Holko saabi ɗum? Woni association ji gonɗi ɗo ɗi nanngata heen, ou bien holko saabi tan oɗon blocage? Taw so taw ko jolfo wonno, o ummiima Sénégal, o ari ɗo, nanata ko niveau mum no ɓeydo mawnude, niveau mum no ɓeydo yaade. Holko saabi minen so min ngari ɗo henna tan niveau amen so dartaaki tan, a ɓooyat ko, a jooɗot ko juuti tawa nanaani joomum? Holko addi oɗon ñaw? Waɗi ɗum, ko mbimam ko kiram jinngol, c'est très important. DJ ne waawi waɗde ɗo morceau tokosel hannde tan, so Haalpulaar ɓe fof pelliti mbaɗi ɗum, ɗum ɗo, ñande fof ko on ɓe yimɓe nanata, yimɓe fof hay so yimɓe mbelaaka ko ɗum keɗoto, a yiɗat. C'est ça, ko ɗum woni promotion. So yiɗi ɗo mbaɗa morceau ɓurɗo Michael Jackson, tawi hay gooto hettaako ɗum, ça vaut rien. Tu vois? Tu vois l'album Salminima la? So tawi oɗo Hilaire mo Baaba Maal nde o heɗi ɗum, o wi ça c'est quatre albums. Promotion ko leñol waawi waɗde ɗum. Neɗɗo waawi yeeyde hoore mum. Tu peux faire, a waawi, sa waɗi produit o e jeere, ko yimɓe nawata ɗum jeere. Enen, en nawata, en ngona, en jeere njahata tan ko soodoyde, mais en nawata hay batte jeere. En tant que mbima min ngala producteur, ayi, kamɓe aɓe jogii producteur. Wona, aɓe jogii label. Mais minen amin jogii des associations. Association waawa wurnude leñol, ko leñol wurnata association. Ɗum min mbaɗi on expérience ɗo gila min ngari ɗo, ça fait 30 ans presque. Il y avait 1000 associations. Haalpulaar en cikkata association kañum wurnata leñol, non. Ko leñol wurnata association. Ɗo, a wonan ɗo naalanke kam, ɓe profite ma Adama Dia ken ka pullo wallu min. Min ngala raw kaalis. Association men ko jooni créa. 1000 association créama ɗo e daaɗe keeseji amen. Un jour. Pour eux. Pour eux. Pour rien, hay batte alaa taw. Haa subvention ara. So subvention ari, min ngaddoya Thione Seck. Ɗum ko ñaw mawɗo. Des associations, je veux pas citer. Wonɓe des associations, je suis trois, quatre fois. Nde ɓe dañi haalis kewɗo, ɓe ngaddoyi ko Thione Seck. Mais leñol ngol, Arani. Leñol ngol yiɗani na haala, artiste aji na haala wayi, leñol ngol nanngani, leñol ngol nanngani. Sa haali ñawo ni, sa yalti mbiyan ma an gonda tan ko yande leñol ngol. Joni hol peeje mo yimɓe wawi waɗde tan ha yimɓe paama tigi rigi leñol wawa yaade taw culture mum yahani? Yimɓe poti famde ɗum culture, leñol wawa yaade taw culture yahani. Woto woɗɗuni. Enen ɗo e Sénégal, culture so haalama, joni to gonɗe ɗo, ko culture Haalpulaar en, mais ko fof ko jolfuɓe jogi. Wona? Hay président men ɓe kepti. Oui. A yi hande eɗen mbaɗa lamba. A yi eɗen mbaɗa saro. A yi eɗen mbaɗa tukoru. Hay hunde wattake. Gure nen toon pijiraki hay concert, jiiɗa ko fijerde. Donc, comment, holno culture men wawi wuurde taw geɗe kewɗe nen hen, enen koko waɗa marginalisé, parce que enen nalanke, d'abord wonde nalanke Haalpulaar, ko ma Allah walluma tan jogoɗa hoodere, kono sa nalanke d'abord nanguira ko ɓocconde. An comédien yaro o, nanguirɗa ka ɓocconde. Ko ya jalnu yimɓe tan, ɓe cikka ko yimɓe jalata ko, mais c'est pas ça. Yaro wonani ɗo e jalnude yimɓe gratuit, ko jalnata yimɓe ko message uji nen hen. Haalpulaar en kettota ko musique, ɓe kettoto ko rythme. Yo wat bruit belem belem, yimɓe ngama ha mbarña. Mais so tawi Haalpulaar eɓe ketto, Baaba Maal ko yimi e aduna ko. Han? Ko yimi e aduna ko. Donc yimɓe ne poti kay andude pinal leñol wawa kay ɓamta taw pinal mum ɓamtaki, c'est impossible. Bon, mi artat e album Salminima. Album Salminima yalti, gila nden ha joni en mbari nande Grand Adama. Est-ce qu'il y a des projets à l'avenir e banggue musique o, haɗa kam artude tottude Isma Kisma e banggue social mo dillata o e banggue fuutankagal? Est-ce que album Salminama déjà dañi relève, ou bien Grand ko waɗi découragé, natti wadde musique, ou bien holko woni caggal komin paamani? Non, musique amul découragement, ala découragement. Parce que, surtout min quoi, parce que min je fais la musique pour moi d'abord. Sonno tan joɓannomi loyer oɗo koye musique, so tawno a tawata ɗo galle. Hein? Min musique welimi hen ko d'abord ko moi je prends plaisir. E somi joui mi yoɓa musicien jam ɗi. Somi wawi tan dañi concert min, mi yoɓi mes musiciens, je suis tranquille. Hande so promoteur ou bien so producteur darino wi Adama mboɗo sohli deux albums ou bien album goto, est-ce que le répertoire o nan ɗo? Tout de suite, so yiɗi min ciññina deux albums, min ciññina. Koye mon heddi. Machallah, bandiraɓe, mbeɗa sikki onon yeeɓo Pin TV on paami tigi tigi Adama Dia holko saabi mberɗon yiidemo. Kadi on paami kadi ma on jiimo e saaha dabbo ko ɓoyata, inchallah, sibu hande kam finde muɗum en jiimo e Pindi TV. Kono Adama en gartat e projet ji he. So tawi min jeeyam ko Hamady Hounare, an jeeyɗa ko Ganguel Sigi Moussa, en taccat julol laabi ceere ngol faye parɗalal Wuro Siré, ngol faye Ganguel Sigi Moussa. 2020, février 2020, oɗon jogii projet mawɗo hono semaine culturelle, yontere hulde, hurde. Oɗon piɓi wadde hen fina tawa meɗen. Beele wonko mbawɗa famminde hen yimɓe ngam oɗon projet e holɗo jarton hen? A jarama no fewi. Kadi ɗum ko ene welimi no fewi nde taw noon ko Pindi TV woni presque première, presque ko haalanteɓe ni programme amen. Min assemblée amen général ko semaine prochaine, donc hay waɗaka raw définir. Kono programme o ko forum mo ganduɗa, forum développement, ko yimɓe kewani wadde fof, kewi wat tan ko ñalɗi pine. Kono min cuɓi ko wadde forum mo ganduɗa traité tous les problèmes ɗi ganduɗa Fuutankoɓe ne jogui. E ndema, la culture, min gadda hen gande professionnel de la culture, on son on discute problème ɗiɗi min jogui hen, komin mbanno e komin mbaɗani. Santé, on a des cases de santé mo ganduɗa on a fait des millions e nder hen, c'est pas encore occupé. e réglé ɗon kadi il faut professionnel uji ngannduɗaa gan mbawde réglude oɗon problème. Électrifier le centre de santé e ndema. Minen komin remooɓe, komin aynaaɓe, komin awooɓe. Donc tous ces problèmes là, yimɓe il faut njooɗo secteur par secteur. Yaro en keedi koye ndema, min ndegla caɗeele mumen, kaala caɗeele mumen, awooɓe, aynaaɓe, ko ɗum woni forum o pendant 3 jours. Quatrième jour o waɗi heen festivité ji ɗi ngannduɗaa fina tawa men e fof, e taw denndaangal banndiraaɓe en nodda heen. Donc ko forum développement pour diiwaan Kanel o fof. Hannde so neɗɗo yiɗi wallude Grand Adama, holno waɗata haa o jokkondirde e maaɗa, soit mail ou bien holko woni link o? Tigi rigi, Grand, man maa la ñaan boobu question, ah. Man awma manager, mi alaa manager. Min mbaɗata manager hooram, pour te dire. So tawi noon aɗa yiɗi mi denkuma ɗum. Ma denkala ɗum. Promotion o kam, à partir d'aujourd'hui, min jogii ɗum bannge Sénégal. Denkal fof. Ouais. E taw ko min ko 06 67 06 48 42. 06 67 06 48 42. Cikkumi tan sen jogiima grosse pointure baɗon hono Adama en ni, ko ɓe mbaɗata ko poɗɗen tan ko nanngude heen. Poɗɗen tan ko nanngude, parce que sa jogii valeur baɗo hono ni en, a fotaani weddude ɗum, a fotaani tan woppude. Poɗɗen tan ko nanngude heen, nanngen kadi e bannge culture men. Haa jooni baawal ngal nan ɗo, haa jooni kadi expérience o nan ɗo, haa jooni kadi yiɗde nde kadi nan ɗo. Heddi tan ko Haalpulaar en no mbiya, so doole ndonki yo doole kebbo. Kono DJ Kisma, mi weltiima no feewi, no feewi e tawde yeytude kadi Grand. Won ko njiɗɗa ɓeydude heen? Geɗel gongel tan, dernière pour mbaɗ ma conclure quoi. Min ko jouemi aduna he fof, Europe fof, mi weltotako en tant que mi jouaani Sénégal. Min waɗi mon rêve, c'est jouer dans la région de Matam, jouer dans toutes les régions du Sénégal. Je jouais dans toute Europe, en Belgique en, Allemagne en, ɗum ɗo en. Mais min, en tant que mi yahaani Sénégal, mi joue toon. Un tournée au Sénégal, ça me suffit. Ça, c'est pour vous. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Neya Ndiaye, le cadreur, hein, le grand réalisateur. 800 kilomètres de Ganguel, c'est un mec très bien. E kanko woni ɗo kadi pour Pindi. Et en même temps kadi sur les sketchs, on est là, on travaille sur des sketchs pour Pindi TV, on travaille sur des émissions, on travaille sur le tournée. Donc, machallah, min nani kadi aɗa, oɗon maha des écoles au niveau de Fouta. Donc, cikkumi tan en retour, neɗɗo sina tampana hunde kadi ya taw kadi omo tina tampere nde quoi. Donc, machallah, ko appel mo ngannduɗaa, nanngen ko jeyɗen ko, mbasen woppude ɗum. DJ Kisma, so taw a dañi heen dernier mot, mi rokkuma ngudda émission o. Noon, banndiraaɓe ayaawo yeeɓo Pin TV, mbeɗa sikki en nani fof, en paami fof, ngaccen haa sahaa goɗɗo, inchallah, ɗo e émission meɗen Njillu Pindi. On calminaama, on njuuraama.